oɗon ketto haktirde mon Piindi radio. Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio kala e jokkorde mum. On calminama yinde on manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira gam humnude aadi taade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. Adi amene mon e kala subaka altine ha aljuma ko hemnude on nde yewtere wiyetende Olel Piindi Subaka. To karallagal yewɗo subaka hande wonani en toon ko Oumar Diop to banggue radio to banggue télévision caméra ko Djibi Diam walla caméraji mbiyen sabu waɗi joni e nder studio ko noonne kadi toon to régie technique jogui ɗum ko Oumar Diobbo Sow to banggue coordination wondude infographie ko Ali Fall on bismama e nde yewtere hande ko altine 6 lewru janvier 2024. En jetti Dawdo Diouf gumbiɗo joni joni e kabaruji nder leydi caggal leydi kame coftal balli to banggue radio en jarnimo no fewi adi men e kabaruji ko 13h kabaruji jaaji ko gueɗe Halimata Dia ko wona ɗum jettuɗen ko Allah julɗen nabi Muhammadin ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam jettuɗen nene kame baba ko noone kadi jettirten dendagal ɓen heɗotoɓe ina daara en kadi toon to télévision wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi kamɓe kala e mbadi kuɓal ɓe bismama e nde yewtere witende Olel Piindi Subaka ko noon jettirɗen radio ji ɗi ganduɗa ene cengge men e oɗo saaha ina hen Dike Espoir FM la 93.7 gon radio tawete ko toon to Tambacounda Demet FM la 92.2 gon tawete ko toon to Demet Hunare FM la 104.9 gonne eroto en ko toon to Hammadi Hunare wondude e Danema FM la 90.4 toon to Matam. Bismillah mon e yewtere men altine 6 lewru janvier 2024. Hande noon en jeewaka e plateau Elhadj Bassar yeehe jaam arte jaam tawi ene jaam kanko woni chroniqueur men e kala subaka so tawi yomo ɗo e wuro lamorgo ngo ɗum noon en dokkamo konngol kanko gorko mbo dimat mi wasa wiide dima wasa wiide demet. Elhadj Bassar assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amadou Moussa Anne caggal no jettuɗen Allah e juule Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV kala te mbawi wonde nder dundu Baba Adama mais également en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartaŋe kala ko mbawɗen yewtude émission wawnanede famede Adama Amadou Moussa ene yaha mbara jaajima toon to Fouta e Kumbaru noon alhamdulillah en jetti Allah en garti e dow jaam vraiment machallah alhamdulillah ɗum noon on paami kanko Elhadj kanko duusaten ha 9h05 inchallahu rabbi ko parti ɗiɗi joguiɗen e oɗo ñalawma hannde ma en paam ɗum e programme men haade nden eɗen jogui koɗo kono walla eɗen jogui hoɓɓe haade men arde mabɓe en garate programme yewtere men e oɗo ñalawma hannde gadortoɗen ko météo du jour kabaruji weeyo ngo gumriɗi en toon to ANACIM agence nationale de l' aviation civile et de la météorologie du Sénégal ceral tammigal gueɗe weeyo leydi ndi caggal muɗum ma en gaara éphéméride du jour ko hakkillaji poti jaggude oɗo ñalawma 6 lewru janvier revue des titres heeta hen caggal ko sifa e kelle gadane jayɗe leydi ndi ko wona ɗum ma en gaare Olel diwan hande yonta ko toon to Matam tawoyten toon ko Gawus Diako actualité ndewonten hen hawre wona 9h10 e on tuma jabɓoɗen hoɓɓe men koɓe ɗiɗi hoɓɓe ko Amadou Sy tokara men wondude mo ganduɗa kam woni Salamata Sow kamɓe kala ɓe jeeya koye mouvement biteɗo Fouta Mars kono ɓe gari haalanden koko yewti koye golle on ɗon mouvement mo ganduɗa gardiɗo ɗum o hono Aissata Aw présidente opératrice économique ina hokki sukaɓe département de Podor wondude département de Matam ko fate banggue formation ɓe goni ujunnaje joyo e temedde ɗiɗo bani adama koye ndin mbadi jewteten jiwtiden e mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe kala hen goto nanɗo e plateau goɗɗo noon ina muñi ha deuxiéme partie gonɗo e plateau noon ko Yetta Sow mbiɗa sikki tan o heeɓi ñamde ñebbe e subaka hey Salamata Sow assalamu aleykum jaam walema. assalamu aleykum ɓe hettoroɓe haalirde men Piindi TV taw ko ɗo e sawtugol mum ene ɗotiɗo e Anne Maris ɗum noon mi salmini bandiraɓe fof mi salmini moon onon présentateur uji ɗi ko noon min calmitimama ko goto e hoɓɓe men e oɗo subaka hannde koɗo goɗɗo ko Amadou Sy omo to
on jiitama mataw ko caggal caméra jo woni so Allah jeebi deuxième partie o ma ullom yolndi Elhadj Abbas woni nde e on ɗon tuma mbawen yewtidde mabɓe ɗum noon on paami ko ni yewtere nde jogol lelorade oɗo subaka joni joni o natanten koko yewti e rogguere men arawoniri nden woni météo du jour. Météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ngal ciral tambi kalko fati bangi gueɗe weeyo leydi ndi kamɓe kemnata hen kala ñandi on ɗon ɓatake mo ganduɗa ummi ko toon to aéroport Yoff ɓe kolliti wonde to bangi nguleyki leydi ndi ma met e mbadi kuuɓal hakkude 36 ha 49 degré Celsius kono ɗum to bangi ɓuuɓol ene yirlo hakkude 15 e 21 ɗum ko woni nokkuji ha tengti ɗi ganduɗa ɗi ina jiimi e maayo hango ngo won hen kadi ko e nder leydi ndi kala e kuuɓal puɗɗortoɗen ko ɗo iwru lamorgo ngo Dakar fini ɗo ko 22 degré ñaldete ko 27 Thiès e Tivaouane ɓen piniri ko 18 ɓe keɓori ñaldude ko 38 kono ɗum toon to Mbour ko falde nder on diwan mbo Thiès ɓen piniri ko 18 ɓe ñaldata ko 36 degré Saint-Louis du Sénégal Bango ha toon to Dagana ɓen piniri ko 17 to bangi ɓuuɓol ɓe keɓori ñaldude ko 36 kono ɗum Podor toon to dawi hande ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni hoɓɓe men fini toon ko 16 koye ɓuuɓol ɓe ñaldata ko 37 Louga ɓen piniri ko 17 kamne ɓe jogori ñaldude ko 36 Linguére ko falde nder on diwan mbo Louga ɓen piniri ko 19 maɓe ñaldu 37 kono ɗum toon to Diourbel ɓen hollitama e Subaka ɓe piniri ko 19 degré ɓe keɓori ñaldude ko 37 Kaffrine ɓen piniri ko 16 to banggue Diangol ɓe ñaldata ko 49 degré to banggue Nguleyki Fatick ɓen ko 19 piniri ɓe keɓori ñaldude ko 37 Kaolack ɓen piniri ko 21 degré ɓe keɓori ñaldude ko 37 Tambacounda e Koumpentoum ɓen piniri ko 20 degré ɓe ñaldata ko 37 Goudiri e Bakel ko palɗe nder on diwan mbo Sénégal oriental ɓen piniri ko 17 ɓe keɓori ñaldude ko 36 Matam fini toon e oɗo subaka ko 17 degré ɓe ñaldata ko 37 Kédougou ɓen piniri ko 19 degré maɓe ñaldu 35 Kolda nde ɓe noddirta Saare Sukaɓe o subaka fini toon ko 15 degré to banggue ɓuuɓol ɓe ñaldata ko 36 Ziguinchor e Bignona ɓen piniri ko 19 e o subaka maɓe ñaldu 36 Cap Skirring ko falde nder on diwan mbo Ziguinchor ɓe piniri ko 20 degré maɓe ñaldu 33 Sédhiou ko 14e dernière région du Sénégal ɓen piniri ko 17 ɓe ñaldata ko 37 ko ɗum wonno ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ciral tammingal gueɗe weeyo hemnuno ene oɗo subaka altini ene woni 7 lewru janvier 2024 joni joni paɗen koye éphéméride du jour. Éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma 7 lewru janvier puɗɗortoɗen ko ñande 7 lewru janvier hitande ujunere temedde 7 e capanɗe 96 woni 1896 e won tuma hawri koko wiyete ko ɗon embarquement mbo waɗa ɗo e Dakar tawi o wiyete ko Samba Lawɓe Penda Ndiaye ko kanko wonno lamɗo biyeteɗo Bourba Jolof tawi noon ina wayno tan o nawa ko toon to dowla Gabon tawi koye alay saago e balla rési may ndar on ɗon éphéméride du jour on ɗon gorkaji noon mbiyen tawti toon ko noon ceernaji biyeteɗo Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké mo ganduɗa kamne koko nawano e hitande ɓennude tawi ko administration coloniale jimande leydi France kanko Samba Lawɓe jeeyi noon o arti ɗo kanko Samba Lawɓe Penda Ndiaye o arti ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ko 1902 ɗo e Sénégal nokku ɗo woni ni hawa hawrela dial hitande ujunere temedde 925 o wirna ko toon to guenale biyeteɗe yang yang ñande 7 lewru janvier hitande ujunere temedde 996 1996 hawri ken udditi ko wiyete pour parler de paix manam tan yewtere jaam ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko foɗantoɓe jeytare indépendance ɓe mouvement des forces démocratiques de la Casamance MFDC tawi ni kamɓe ɓe kaldanno koye représentant ji commission nationale pour la paix
ko gomo wiite noon ne way noon ɓe juɓɓinno manifestation maɓɓe gadiɗi gam yoɓe dokke e jeetare mabɓe wonno tigui koye saaha jimadi France kono tan de walla mbiyen ni wonno koye saaha fuɗo laamu leydi ndi walla e ciltiɗe laamu mo ganduɗa kam woni Léopold Sédar Senghor ɗum ɗon wonno ko ñande nogas e jeegom lewru décembre 1982 c'est à dire e gargol e pouvoir mo ganduɗa kam woni Abdou Diouf ɓe tawi ɓe juɓɓinno ɗum ko toon to Ziguinchor chef lieu de la région on ɗon méridional du Sénégal woni diwan worgo leydi ndi ngal ɗon kaldigal noon haysono tawi wodi ko jibini kono won ko laamu leydi Sénégal yinno ko ɓuuri ɗum ñande jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi l'an 2014 e on tuma hawri kene darna e golle muɗum toon to caserne Samba Diéry Diallo o wiyete ko général Mamadou Gueye Faye kanko ni Suba woni au commandant de la gendarmerie nationale directeur de la justice militaire o lomti ko général Abdoulaye Fall tawi on ɗon yeehi koye golle muɗum ɗimmi onon section des cadres de l'armée ñande jeetati lewru janvier hitande ujunnaje ɗe sappo e jeeɗiɗi l'an 2017 e on tuma hawri kene udditi ɗo e Dakar nden ñawore ɗaɓɓade ko wiyete procès en appel o wiyete ko Hissène Habré mennoɗo wonde hoorejo leydi Tchad hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati 1982 ha 1990 ɗin duuɓi jeetati ɗi o nanguira wonde ko crime de guerre et crime contre l'humanité o dogomoli ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar caggal nde o wasi on pouvoir o sohnoma kadde gurdam ñande capantati lewru mai l'an 2016 ɗo e Dakar e yeeso oɗon chambre africaine extraordinaire pour crime contre l'humanité ñande jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi l'an 2019 hawri koye welnere nde ɗo ko wiyete cérémonie des CAF Awards toon to SICAD centre conférence Abdou Diouf gonɗo toon to Diamniadio tawi koye gardugol hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e on hoorejo confédération africaine de football Ahmad ɓe gonno koye rokkirde ballon d'or africaine tawi ɗum arte e juuɗe omo ganduɗa kam woni Mohamed Salah caggal nde o folno ɗum l'an 2017 la saison 2017-2018 kono kadi o ƴettiri ɗum 2019-2020 kanko égyptien Mohamed Salah noon o fettata ko toon to Liverpool rewe makko ko won mbo fittide toon hono Sadio Mané ɓiɗo leydi Sénégal najo kono kadi woni 3e oɗon podium ko Pierre-Emerick Aubameyang pettannoɗo toon to Arsenal FC to banggue rewɓe noon ƴetti ɗum ko on ɗon mo ganduɗa kam woni sud africaine o wiyete ko Christina Tembi Ngatalana o fettata ko toon to kippuno wiye hono Houston Dutch ñande jeetati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati rawani hawruno koye pelɓodiral autoji ɗiɗi manam bisuji ɗiɗi transport en commun ɗum ɗon noon waɗi ko toon to wuuro ngo woɗɗani Kaffrine ne wiye 6 kilo e dow route nationale numéro 1 on ɗon bilan yoɓima ko wiyete koye limore provisoire woni bilan provisoire ko capantate jeenayo bani adama barmini ko tolni e temedere goho tawi hen sappo gonno koye état critique manam tan ne goni hakkude wuurɓe mayɓe koye on tuma noon hoorejo leydi ndi waɗi jillu e on ɗon nokku e on ɗon accident tawi koye nder ñalawma he koye nder ñalawma he ni waɗi décrété balɗe tati ko wiyete ko deuil national tawi fuɗɗi ko jeenayi lewru ndu horonno janggo e mum caggal muɗum noon jagoɗo tambiɗo gueɗe transport Mansour Faye kamne yeehi toon ɓe juƴƴini ko wiyete ha joni conseil interministériel koye nder hen ɓe ƴetti ko tolni e nogas tati toɓɓere mesure ɓe ganduɗa ɗi ko urgence gam haɓade on ɗon fannu woni ko yetti ko ha joni e accident ji lawol koye ɗum ɗon ni on ɗon ɗen kuule mbiyen ha joni ne jokki ɗo e nder leydi men Sénégal ko ɗum wonno éphéméride du jour ko hakkillaji poti nanggude e oɗo ñalawma jeetati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi souvenir joomum arti hono gowɗen wadde kala e saaha ko Elage Abba Sarr non Elage mbiɗa sikki souvenir mankata e oɗo ñalawma hande ko yetti e oɗo éphéméride du jour hol souvenir mo joguiɗa ko noon mataw en jaggat mbo batidiriɗa o joni joni woni jeetati lewru silo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati on ɗon accident bannoɗo toon to gandanɗa hoore ma woni 6 kilo kadi woɗɗani Kaffrine ha ni yooɓi pitali capantati e jeenayyi mbasi hen pitali men sur le coup heddi temedere e goho gañi hen taw sappo ɓe vraiment ko gañanɗe musɗi so Allah en goni hakkude wurde e mayde no mbiɗa ni kono hoorejo leydi ndi woppirani ɗum noon ke on ɗon ñalawma ni o yaɓani toonete o yetti toon kadi gam ƴewde walla nebbisade ɓen ɗon gañinoɓe ɗin ɗon accident ji surtout famille men
o waɗi kadi décrété kene tolno e balɗe tati ɗi gandanɗa hoore maɗi vraiment ko déy national drapeau no telline surtout e kanko on ɗon kadi président de la république caggal majjum wonno ko ñande jeenayyi lewru silo ko hen tigui ñalawmaji ɗin ɗon puɗɗi noon mais également ministre walla jagorɗo kalfinaɗo ya garta hono Mansour Faye kañum e hoore muɗum vraiment yehino toon kadi vraiment holliti ko accident ɓurɗo quand même wadde ko boomi ko boomi ade surtout e to banggue laabi leydi Sénégal guila indépendance ha indépendance ha joni ken nder hen aussi eɓe mbaɗi on ɗon batu ganduɗa hoore ma ko hakkude jagorɓe e caggal majjum noon ɓe ɓami ɗen ɗon pelliti nogas e tati ɗi mbiɗa ɗi joni woni ha joni ko ɗen ɗon pelliti hay so tawi wone yaade ko ɗum tinnomi namdade beele ɗen pellitte nogas taten korma est ce que ɗi keddi hormede hay so tawi no hoorema woni hen quand même ko gandanɗa hoorema vraiment ɓe guitti ɗum pawgol bagage ɓurtugol bagage dow yaade jammo yaade jammo ɓe mbaɗa ɗum respecté ça va pour l'instant ça va kadi mais to banggue ko wiyete Versailles bisuji on aussi ɓe guitti ɗum on woni surcharge o mais surcharge o surtout bagage uji dow on kam ha hande ni heddi c'est ça non elage a jarama on ɗon souvenir en ngala waktu jaƴƴo no fewi 9h10 joni joni o paɗen koye revue des titres ko siva e kelle gadane jeyɗe leydi Sénégal. Piindi radio ko sifa e kelle gadane jayde leydi men e oɗo subaka hannde ko elage abbas hemnata hen ɗum eɗen tiimi e jayde 12 abbas sar hol jayde puɗɗortoɗen kono noon haade men fuddade haade jayde enen tiimi e jayde 12 holliɗi piniri hannde Amadou Moussa kanje kala ene wayno mbiyen ɓe gaari koye fandal Moudou Saylama mbiya ene hen tawe fannuji certuɗi kono kadi dawrugol ngol heeɗani hen caggal kam e coftal balli woni sport ha tengti football jayde indépendance holno dawri hannde indépendant ko nden puɗɗortoɗen e oɗo subaka hannde ɓen gaari koye ɓe haɓortonoɓe ko fate banggue onon trafic international de drogue woni ɓen ɗon 5 commando marine national kañumen majji e maaje kaɗe ɗe jani ko ɓen e cifo no jiɗɗon nigal natal ko yewti ko e ɓen ɗon nangguɓi manam navire goto mo ganduɗa ina jolnuno ko fate banggue on ɗon drogue jani en koɓe noon gaari famminden wonde holno ɓen ɗon majjiri ene joga hen sikkeji tumamuya wonde tan ko ɗum sabotage wonande ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko kanɗon laana navire ko ganduɗa ka koko tumano jolnude drogue e on tuma noon ɓe mbaɗi feere ha ka ɗon laana yuwi sappo ɓe ganduɗa ko membre équipage on ɗon navire e oɗo saaha hannde kañumen kala ene tuuma ko wiyete ko yo layru walla ni wadde feere ha majjinde ko wiyete ko preuve kamɓe kala noon ɓe pawama juuɗe waɗi hen yitaɓe e ɓen yolinoɓe kono noon kam joyo e commandoji marine national e oɗo saaha guila ñande aljuma ha joni koye jiilaw wona cuwa taw yitede e nder maaje kaɗe ɗe kono noon jayde le quotidien nden ɗon ari koye contrôle de parrainage gonɗo yaade oɗo saaha janen koɓe mbi ko l'arme de PM bojji ɓen hooreɓe jagorɗi caggal Mimi Touré ko Boun Abdoulaye Dione wonnoɓe ɗo hooreɓe jagorɗe leydi Sénégal kañumen goni e woytade e oɗo saaha on ɗon organisation ko yewite vérification woni ndin juɓɓude ko fate banggue yurnito on ɗon parrainage e dawal garwanigal ngal janen koɓe ciftini en wonde ko hannde on ɗon deuxiéme phase to banggue parrainage ɓe nogas ɗiɗo kala yaaɓe deuxiéme tour jogori fuɗɗade toon to walla ni ɓe nodda toon to conseil constitutionnel kongo ɗine jaaji e hello 11 e nden jayde le quotidien Dakar Presse nden ɗon ari koye on deuxiéme et dernier tour to banggue contrôle des parrainages altine o ɓe mbi tan de ko lundi de toutes les angoisses manam c'est les récalés oɗo altine hannde ko altine hakkillaji dariɗi kono kadi e goƴaji wonande ɓe ganduɗa kañumen goni waɗanoɓe to kala ɓe goni nogas ɗiɗo candidat eraɓe kay ha joni yo timmitin on ɗon dossier Ali Ngouille Ndiaye Malick Gakou maître Elhadji Diouf Mamboy Diawo Boun Abdoulaye Dione Idriss Seck e waaɓe noon kañumen kala e oɗo saaha hannde nana hakkillaji ne daari sababune on ɗon gonka on ɗon fiche parrainage
ɗin konngudi sifaji kala ne tawi e hello tati nden jaydi Dakar Presse. Walf Quotidien nden ɗon ne ari e contrôle des parrainages ɓe mbi tan de ko doute mawɗo manam ko hakkillaji dariɗi goni e fichier on ɗon. Mimi Touré holliti wonde ko hol fichier mo ganduɗa hannde o yimɓe ne poti yurnitade goɗɗo kalɗo hen ko ceerno Alassane Sall holliti wonde oɗo systéme ina wayno tan ala ko woni fandare muɗum so wona wadde sélectionné ɗin candidat ji Pastef kañum haalata oɗo saha hannde ko falsification noon ɓe mbiri e nder nden ɗon jayde konngol ne tawe e hello tati nder nden jayde groupe Walfadjri. kono noon L'As Quotidien nden ne ari koye ko yewti e joƴingol tufere walla fawgo tufere adidi on ɗon mémorial de Gorée ko nokku wiyete noon ko monument gam tigui haalde tarikh jeeygu ɓaleɓe ha tengti ɗo e dunde Afrique. ɓe mbi ko ɗon projet noon duuɓi muɗum manam guila nde fuɗɗi haalede woni hannde duuɓi capantati ko heccanki maw leydi ndi fawi nden tufere adidi kona ɗum ene tawe hen ko yewti ha joni e ko ɓuuri 150 maire e oɗon forum du Radel Maguette Sène ɓe mbi tan de ko assure kono kadi e rassure. kono noon jayde observateur nden de groupe Futurs Médias ari koye laaɗe diwoje Air Sénégal International ɓe mbi tan de ko laaɗe jeetati kese kañumen hannde o goni ko naati on ɗon plan de vol ɓe kolliti wonde ko ligne uji kesi ɗi e oɗo saha hannde mamba départ toon to aéroport Léopold Sédar Senghor aéroport militaire de Dakar ɗum koko yiwte essai kono kadi e natinde e wasorde laaɗe diwoje leydi Sénégal e on ɗon Air Sénégal ngal natal no jirɗon ni ne tawe hen e hello mumen tati walla hello mumen joyi goɗɗum ko tawete hen ko esplanade du Grand Théâtre de Dakar on ɗon show e du flow de Grand Bal de Youssou Ndour jaynenkoɓe garti hen e on ɗon soirée mo ganduɗa ko roi du mbalax wanno ɗum e oɗo week-end. Li quotidien e oɗo subaka ene wayno kañum ari koko yewti koye ɗon 8e édition mo foire international de Kaolack temedde tati e capanɗe joyi ujunere visiteur 350 000 visiteurs tawi noon ko temedde jeetato waɗoɓe weejo bagasuji mumen exposa en e tawi koye nder nogas e joyi leyɗele ne paɗa eko wiyete on ɗon foire international de Kaolack Serigne Mboup maire de Kaolack hollitti wonde Sénégal e o saaha nana e tabal kesal faade e ɓamtari jagorɗo commerce woni ministre de commerce hollitti wonde tan dendagal leyɗele mawɗe ɗe e golle mumen e golloɗe mumen kala ne nodda ɗo e nder leydi men Sénégal. jande révélation nden ɗon e oɗo subaka hannde ari koye séjour makko toon to leydi Gambie Amadou Ba ɓe mbi tan de ko décroche investiture de la diaspora o heeɓi waɗede investir tawi ko diaspora sénégalaise gonɗo toon to leydi witendi Gambie. Source A nden ari koye titre uji ɗiɗi kono noon cuɓiɗen ko haalde titre gadano walla titre lesso que jeune fille ravissante ɓe mbi o debbajo joɗɗo kono kadi mantiniɗo ɓe mbi tan de ko debbo mo ganduɗa o ko jaaduɗo e Sadio Mané saabu on debbajo ko denɗo Alqouranil Karim debbo murniɗo kono kadi jankiniɗo ko oɗo de Sadio Mané réussi e alerte hanki o ɓe mbi tan de ko le casting parfait do Sadio Mané on debbaji ni ɓe mbi ene wayno tan ko duuɓi sappo e jeetato yarata ko élève toon to collège privé mo Mbaw kono kadi ko denɗo Alqouranil Karim on debbajo ni ko terminal waɗata ko fate banggue on ɗon lycée woni ngal natal no jirɗon ni on ɗon debbajo noon ɓe dokki inde makko o wiyete ko Aissata Tamba. kono noon Le Soleil nden ne guendiri de ari koye CAN 2023 de football Sénégal seul contre tous manam Sénégal tan e oɗo saha kañum goto heedi banggue heddiɓe kala ne jinggo ɗum oɗon groupe C ɓe mbi tan de ko groupe gulɗo diaw jogori wonde hakkude Lyon e Barode hakkude Barode mbiyen e Jaahe kono kadi e éléphant noon jaynenkoɓe mbi le champion titre ɓe mbi tan de oɗo saha hannde hollitan wonde kañum ɓuuri ɓen ɗon sembude to banggue gonka jaynenkoɓe ne jañi hen e helle mumen nogas e ɗiɗi e nder nden jayne guendire Le Soleil. en gaynirten ko coftal ɓaali jayde stade ko noon stade quotidien ko noon quotidien sportif e oɗo saaha ɓe gaari koye CAN 2023 Sénégal Niger hande sanga 18h match amical international ɓe mbi tan de ko le bal de revoir des lions c'est à dire ko ɗum match mo ganduɗa ko mbayni ko wonande balo teddugal leydi Sénégal ko adi koɓe ndiwa tindade toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ko hande sanga 18h0 toon to stadium Abdoulaye Wade mo Diamniadio J-5 ko balɗe joyi heddi e ko yewti on ɗon CAN Côte d'Ivoire 2023 kono kadi ɓe gaari e dewgal on célèbre waɗa célébré ko toon to Keur Massar hanki Sadio Mané réussi o suka debbo biteɗo Aïcha Tamba
din kongude sifaji kala e hello tati e nder den e hello jeedi e nder jayni witende stade quotidien Elhadj Abbas ko dum wonno ko jaade leydi Sénégal ndawruno e odo subaka ko non Amadou Moussa Allah jarama en joyi namdi tan to ko sin namdal garol ngal woni le contrôle de parrainage gonaɗo e dum holno jiruda beedo be ganando hoore ma hande presque wondu ko wotur ene hawni tan c'est à dire que garami koye Mimi Touré mo ganda Mimi Touré e Bour Abdoulaye Dione ɗiɗo ɓe foof presque nguuri parrainage sahade gonnoye pouvoir te ndena ɓe arnande ɓe goya mbi wonde ne fichier o ala waɗari fiable ko nandi hen te guilnen fewdo ala hen fof ko change saabu ko ancien fichier o woni ɗum donc noon soɓe duttimi kadi ne goyto mataw ko joni sawrundu ɓe piya ɗum en tout cas ne hawni min kam franchement ene hunde ne ɓuuri kam darde fewi par ce que hanki aɗa woni e hunde a yiyani caɗele muɗum koma jaltani jiiya caɗele muɗum c'est à dire que ko hunde hawni Sénégal windiri noon par ce que jomum wayat tan ko ndu fiya chance uji lion ji men holɗin chance uji cikkaɗa ɗin ɗum woni chance uji meɗen surtout pour ɓawade ɓamtude kan o ɗum ganduɗa hoorema vraiment ene cohli ɗum no fewi kala banggue mo guiruɗa Sénégal ne jogui oɗon sens so banggue collectif Sénégal ne jogui on ɗon sens to banggue individuel Sénégal ne jogui on ɗon sens e kadi vraiment jogade expérience par ce que sa ƴeewi équipe o ko ɓuuren ko hewde hande ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi jeetati capantati capantati e goho ha capantati e ɗiɗi woni hen ni capantati e nayyi sukaɓeɓe kewani no fewi donc expérience manam no mbimi ni tan kala banggue mo guiruɗa eɗen jogui sens e ko yewti ko e ƴettude on ɗon deuxiéme étoile kono noon no mbinomi ñanden coupe d'Afrique de nation gagneta manam jouetake gagnete c'est à dire que wona hollude doole sembe e joude bal jodɗo addantuma gagnade coupe d'Afrique non non addantuma gagnade coupe d'Afrique ko yarude jam hakkille deeƴƴo e teyde e physique surtout e wadde imposé sur le terrain e heddade wadde concentré jusqu'au bout te ɗum mbiɗa andi staff o ne hen liggo no hannirta eyyi te kadi est ce que aussi laamu Sénégal ettinaniɓe tan kam kala pelliti ɗi gandanɗo hoorema vraiment fonno fawade dow mabɓe tottiɓe ha timmi bon pour l'instant mi yaani on ɗon information mais eɗen gandi kam mankata saabu équipe nationale du Sénégal guila fuɗɗi yaade coupe d'Afrique fewde joni sa ƴeewi presque 1961 so tawi mi juumani to banggue tarih ha rawane eɗen jaa coupe d'Afrique ko Sénégal manque coupe d'Afrique heewani kono à chaque fois so tawi équipe o ne yaaha ene nawa moyen ngaji mawɗi ene hunane ene hokke ene waɗe condition ngaji moƴƴi ɗo e Sénégal ɗoɓe goni stage et toon to Côte d'Ivoire aussi délégation ngaji ɗen toon donc kadi koɓe jahat toon ko posture goɗɗo par ce que noɓe jarno rawane e rawane nde wona noon ɓe gaddata hikka par ce que hikka kamɓe gaddata kuɓeri mabɓe mbi min gartiri kuuɓo amin mbaɗa ɗum remettre en jeu pour étade fawtude ɗum donc on équipe noon fotani jogade probléme prime fotani jogade probléme préparation fotani jogade probléme auberge e ko wiyete hébergement fotani jogade aussi probléme to banggue préparation kalis woni koppereje ko noon Amadou Moussa Allah jarama ko ɗum woni ko dañaɗen comme namde a jarama no fewi Elhadj ɗum noon min dokkuma tan mbaynoɗa saabu premier partie o ko ɗo haaɗi joni o natanten komo deuxiéme partie gam wawde wadde introduire actualité kono kadi yaade toon to Matam hani e nannude ɓe ganduɗa kañumen goni hoɓɓe meɗen ɗum noon dokkuma konngol mbaynoɗa ha janggo ko noon donc en mbaynima bandiraɓe kala ha janggo so Allah o lamɗo jaɓi golle ma jooɗi peewi Elhadj a jarama no fewi ɗum noon en jaranimo kanko Elhadj Abbas Sarr joni o en jahat garten e on tuma jokken e on ɗon deuxiéme partie nangodiri funnange irnangere woy worgon nde jaspora nani olel pindi subaka law noon bandamariyeto olel pindi subaka law ceera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital noon kodon jam hawri Afrique kame Europe e Amérique Oceani kame Asie fof nde nani olel olel pindi subaka law koy fuɗɗima banda marieto olel pindi ceera e kumpa hayo jam koy ari kumpa gasi
9h fayi hojomaji tati boyta hojomaji nayi ɗo e Dakar ko on waktu yoni toon to Dakar toon to Matam on paami ko Olel diwan hono kala ñere altini hande kam ko altini en jumani jokkodirten koye Gawus Dia ko mone ɓoggol ngol jaltaɓe jaam walema Moussa mi salmini jurimam mi namdo soɗa seli mbar jam woni to jamɗa jaam wala alhamdulillah yettere Allah ko mawɗum mbar ko jaam fini toon to diwan mo Matam eyyi ko jam fini ga e diwan Matam machallah alhamdulillah kadi min ɗanonotoni wonno min noddanoma guila ñande alkamisa de to jomum cikku altine hande min mbi jarata ko min ɗano ni min jotomi pata min ɗanaki mi anda no jagguirem ɗum mi anda ko jagguirem ɗum ko toñangue mi anda jagguirem ɗum ko andude haaju mum eyyi no nagui tan noon ɓuure doole bisimilla jaltaɓe hol kabaruji ɓurɗi mantinade toon to diwan mo Matam e nde yontere nde jewtuɗen kabaruji ɓurɗi mantinade ga oɗo saaha hande o ko ɗo e nder diwan Matam ha temmin nder falde kañum komin hortoyere ko peccugol kalis woni ga henna kalis mo ganduɗa woni sababu mum ko Abdoul Karim Sall mo ganduɗa hokkino rewɓe komin hortoyere fodde wonde e million ngaji temedere yoɓe feccu e oɗo saaha noon feccere nde fawade en Abdoul Karim Sall tottirini yimɓe foof ene paami kadi Abdoul haali koye nder public e wiide wonde kalis o ardani politique ardani hedere ardi ko dennagal debbo goɗɗo e nder commune o yo heɓ kalis o liggoro fawade e yamirore nde Amadou Ba nelimo o haali ko nder meeting makko tan kadi ene gasno kalis o feccama ɗo fecca ɗo noon won yimɓe ganduɗa hoorema keeɓi kalisaji ɗi nawti ɗum e nder groupe en kono noon hayso tawi Abdoul hokki nde ɗon yamirore e nder guure he kam ene waɗa coow ɓene mbiya feccere nde yaari ni wona noon yaari ɓene mbiya minen komin ɗawaɓe ɓene mbiya wonde wiyanoma wona politique kono waɗama politique no wawata fof oɗo saha kam Abdou Karim waɗi kañum ko fonno wadde ko waɗi hen doole mum waɗi hen darde mum e hokkude rewɓe kalis o hayso tawi hewɓe cikkanno kadi kalis o ko kalis dokkal nde tawno yimɓe so nani kalis o mbiyata ko kalis dokkal hewɓe cikkanno kalis dokkal kono caggal mum kadi andama kalis o wona dokkal ko kalis ñamade ko kalis liggorteɗo sa gasi kadi ka nawtowo kadi pour ɓeyre famminde yimɓe eno mbi kamɓe Abdou Karim Sall en ko kalis o wona aɗa hokkeɗo junggo e junggo o jahata ko banque ko ani banque o jordirta ko ani banque o jordoto ko ani banque o kaldata condition ngaji ɗi an haalata mane ƴettata an haalata mane gartirta ɗum kadi jibri kadi yammire wona yimɓe kadi taw yimɓe cikkanno tan ko so ari jumumen namat fannu goɗɗo koto banggue guykaji eɗen gandi hayso tawi laamu leydi Sénégal darinoma lellude kuule mawɗe banggue ndenka jawdi e wonandi hen e haɓade wuyɓeɓe haɗani guykaji ɗi kam nene continue jiya e nder diwan Matam ha tengti toon to Nawre eɗen gandi Nawre ndeɗo yontere koye caɗele ɓe goni walla ni ko addi ko caɗele goni kono oɗo saaha hande ɓuuri ɓurdeɓe doole ɓe tawno e wiide mabɓe hande o ɓe ɗanota ko jamma ɓe ɗanota ko ñalawma kadi hay sukaɓe rewannoɓe jawɗele ɓe ne jaaha natti yaade junggo sagata mawɓe jahata nde tawno ɓiye rewande jawdima tan arta ene ardi ene artan doga walla goɗɗum taw wiyeɗa wonde ko won tawɓe ɗum toon nawi jawdi ndi ɓe nawra sartaji ɓe nawra moto ji Jakarta wadde sa renaki hande ɗo so yiide moto Jakarta e damargalle mum sa renaki ko jour watti huɓɓinade nde tawno ene adda caɗele to banggue Benno Bokk Yakar ɗo e nder diwan Matam hayso tawi haalanoma haaltama kono curkitine ne ɓeydi yaade dumtade hakkude Benno Bokk Yakar e nder koye mumen tawi foof woni sababu o ko probléme hakkude fardu ngom mo ganduɗa hoore ma ko halli waɗi bannoɗo guila ñande no less ñande ñumbe ñande dufe so tawi Macky Sall reftinani ɗum lawol koɓe haɓoɓe muɗum ko wonande wonduɓe kalli wage ɓe e tendance mumen ɓe ga nani mbiya wonde ɗum ɗon jeeya tan koye politique probléme politique parti so mawni ɗiɗum probléme wonande politique no wawata fof koɓe famdiroɓe ɓeɗo gueɗe ɓuuri tengtuɗo e nder diwan he Amadou Moussa an guykaji ɗi kalis o e haara Benno Bokk Yakar nder koye mumen hayso tawi woni won woɗɓe ɓeɓe kaɓanno hande o kam ko kamɓe goti kadi habdiɓe koye mabɓe e nder diwan Matam hayso tawi surki so wata dilbitade no hannirta ni kono kam fuɗɗi mawnude seeɗa Amadou Moussa ko ɗon golle ma jooɗi peewi jaltaɓe ɗum noon aɗa men e ma so Allah jaaɓi wonta alkamis kono ko altine so Allah jaaɓi inchallah so Allah jaaɓi inchallah mi salminima seydi mi salmini bandiraɓe mum jarama en beltanimomo kanko jaltaɓe o kanko joɗini en toon diwan mo Matam joni joni o en jokkat yewtere nde to banggue actualité 2 minutes 30 inchallah walla 2 minutes pile ko adi keɗen nanna hoɓɓe men gadortoɗen koko yewti oɗo actualité commissariat mo Médina kañum tigui dartini oɗo dimanche sang 17 heures on ɗon opération fat fep mo ganduɗa ko visite woni jillu mbo sukaɓe excellande Pastef ne wayno tan mbaɗanno e galleji ɗi yettade galleji ɗi ne kalan ɗumen programme uji mumen ene mbawna ɗumen walla ne eroɗe ɗumen yo retiro carte mum électoral koye on tuma noon police jagguiɓe holliti wonde ɓe ngala nden yamirore kono kadi ko manifestation mo ganduɗa wona koye pré campagne ɓe ngala tigui on ɗon dalilu
avocat ji on leader ex Pastef maire mo Ziguinchor Ousmane Sonko joƴƴoni yi aljuma ɓennuɗo on ɗon mémoire ngam wadde mémoire de défense ɗum ko jabtade on ɗon saisine de la cour suprême ɓe avocat ji walla mo agent judiciaire de l' état joƴƴinino hono Yero Moussa Diallo dimanche jewtuɗo oye on ɗon tonto haute juridiction ngam wadde annulé on ɗon décision du tribunal instance de Dakar jamirnoɗo wonde yo Ousmane Sonko inde muɗum artiri e liste électorale leydi Sénégal payen toon to Diourbel tone kadi ko ngam haɓade walla ni woytade nanggal mabɓe juurgal ngal ɓe keddoto e dumbirdu ndu tawi ɓe jawaka taw ɓen ɗon wonɓe toon to kaso central mo Diourbel kolliti wonde koko mbaɗata grève de la faim ɗum ko hande altinoɓe puɗɗoto ɗum tawi fandare nde ko wadde pression fewde laamu ngu kala beele nde mbawata ñamede no hannirta ni guddirten actualité o koko yewti e actualité mataw people double ballon d'or africain Sadio Mané numéro 10 international sénégalais joueur mbo Al Nassr kañum tigui mawnini walla ni waɗi dewgal muɗum hanki e ale ɗo toon to Keur Massar tawi ni dewgal ngal ha joni mbiyen o resi ko debbo biteɗo hono Aisha Tamba en kala e nder jaaɗeji meɗen on debbajo ko mo duuɓi 17 kono kadi ko denɗo Alqouranil Karim 9h fayi hojmaji sappo joni paaɗen koye hoɓɓe men caggal jingal koy lottiɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgonere nde diaspora nani olel Piindi subaka law noon bandamariyeto olel Piindi subaka law ceera e kumpa ko noon ketorɗon ko saktirde moon Piindi radio e jokkorde mum ko noon kadi yeɗen en direct toon to chaîne YouTube o hono Piindi TV bandiraɓe yeɓoɓen toon kala e commentaire ɗi jettama kono kadi ɓen heeɗiɓene oɗo saaha jarama no hannirta ni hoɓɓe men ko ɗiɗen kaaline gardine ndi goto ari e deuxiéme partie o hayson tawi o ari ɗo guila subaka kono noon ko deuxiéme partie noddudemo ko tokara men o wiyete ko Amadou Sy dokkemo konngol salmodira e bandiraɓe Amadou Sy assalamu aleykum jawwalema aleykum salam Amadou Moussa An mi salmini bandiraɓe wonɓe Piindi TV ɓe foof e hettotoɓe men e sawtugol ngol wonni men weltare hande kadi arde huccodirde e moɗon nder weltare ko rendade seydi Sy Allah jarama invité goɗɗo ko oɗon gardi o wiyete ko Salamata Sow en calminirene makko nane kono kadi dokkemo konngol salmina heeɗiɓe ɓe e yeɓoɓeɓe sohna Salamata assalamu aleykum lawol gongol assalamu aleykum lawol gongol mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe radio ngo ɗo wawi wonde e aduna o foof noon kadi calminirtumi hono technicien ji dariɓe ɗo ɓe kadi wonani kam minnene weltare tigui e arde joddade e moon hande e ngol ɗo manda e radio ngo nde yewtere kono noon Allah jarama on jarama on bismama aussi lawol ɗimmol Amadou Sy e Salamata Sow ko terɗe oɗo mouvement Fouta Marche noon nde wayno ardi ɗum ko biteɗo sohna Aissata Aw ko opératrice économique kanko on ɗon debbajo noon joom on ɗon mouvement nde wayno o rokki sukaɓe département de Podor taw ko tolni e ujunnaji joyo e temedere tawi ko formation e mbadi kuptidindi walla e toɓɓe certuɗi saabu ko 20 filiére noɓe mbiri en fodde métier nogas so tawi ko noon mbiruɗen tawi noon ene tawe hen sukaɓe responsable uji tawi ko département de Podor kono kadi o haɗani tan to département de Podor par ce que elle o rokki temedere suka aussi hono on formation to Matam hollirde wonde tan on ɗon debbajo ko dariɗo école noon ɓe mbi tawate ko ɗo e Dakar leegal ne wiye Anne Maris ko dow ndin ɗon mbaadi jewtitten e Amadou Sy wondude Aissata wondude Salamata Sow gadortoɗen ko Amadou Sy debbajo muña yaafo hayso tawi ko oɗon min pamatan min kifti kewendi moɗon e dernier recensement o ɗum saabi noon hankkadi ko minen goni yeeso minen kadi gadoro haalde tokara ko adi foof garana en holkoni mouvement Fouta en marche ko adi kaden gara e formation ngaji ɗi liɓɗen ɗo ɗi bon en wonan men weltare haalde mouvement Fouta en marche par ce que mouvement mo ganduɗa ko jibina ko ɓoyani ko waɗa créé e gardugol jinnaɗo men nene meɗen Aissata Aw mo ganduɗa hande min jiirani ɗum leader politique jiiri ɗum ko
debbo ko ganduɗa ko garɗo wallude sukaɓe e mum mbiyata yumma par ce que hande darne ɗo dare nder département de Podor fo eɗen gandi o yarani hen politique o yaari hen ko gam wallude sukaɓe wallirdeɓe saabu Allah par ce que enen fo eɗen gandi ala to dillata e politique ala poste mbo jogui e politique donc wadde Fouta en marche ari tan ko fabade par ce que enen fo eɗen gandi ko woni ɗo e nder département de Podor ko sukaɓe ene manki tinde koye mumen ene manki yitade koye mumen e ko gonɗen e dow mum ko donc Fouta en marche waɗa créé pour sukaɓe mbawa yitade koye mumen mbawa kadi faabede mbawa kadi daranede ko kala saaha garen e ɗiɗo ujunnaji joyo e temedere woni 5100 formation sukaɓe o hokki gam mbawa heblede ɗum ne kadi aussi hol ko mbawɗa hen haalande en eyyi 5000 change en ɗi rokki men ɗum ko Aissata Aw debbo mo ganduɗa eɗen mbawi wiide ko fuɗɗi e politique ko hewani mais ala ko nawi inde makko sana darne nde o darani sukaɓe département de Podor rokki yimɓeɓe 5000 change en 5000 change en noon sa nani ko formation ngaji certuɗi formation ngaji noon ko formation ngaji nogas 20 filiére fo mo ganduɗa neɗɗo heblirte ko gam so yalti wawa yaadude e ngal meccal donc ko hunde nde ganduɗa minen sukaɓe wonɓe hen ɓe ko hunde nde min beltorto kadi hunde nde ganduɗa emin jettambo hen e dow inde sukaɓe foof en tant que des représentants nelaɓe ɗo yo ngar kala sen garte e formation ngaji yimɓeɓe keblirte ko gam hande enen fo en gandi sa yiiɗi ɓamtude nokku il faut kebla sukaɓe e mecce par ce que a wawi wiide aɗa haala développement taw sukaɓe ngala ligguey kadi a wawi wiide aɗa haala emploi taw sukaɓe pormaka donc noon sa yiiɗi hande fabade suko gam wawa dañde liggey e des entreprises walla wawa dañde liggey e nder place uji donc je pense il faut porma jomum dokka ɗum gandal ngal ganduɗa jogo hen compétence gam so yalti wawa yarude e format o donc noon konkone ko on vision o jogui gam arde wallude sukaɓe wona hunde nde ganduɗa ko hunde politique ala ko ballal saabu Allah par ce que enen fof en gandi Aissata Aw ala décret mbo woni comme ministre walla DG ko neɗɗo mo ganduɗa ko opérateur économique joguiɗo kalis mum en ari gam wallude men ko liggi ha dañi kalis mum ene wano jooɗade gal mum toppito ɓesgu mum donc ari wallude men enen sukaɓe donc ko enen sukaɓe mballata koye meɗen mbaɗen sensibiliser la population noɓe garata ɓe mbaɗa inséré o e nder formation ngaji par ce que 5000 change en ene heewi kadi 5000 change en o ko waɗa répartir 5000 ɗi mbatte formé que en 20 filières so tawi a yamiri kammi waɗa bisimilla ko ɗum jiɗnomi ni nata direct waɗi ko 20 filières ɗi ganduɗa ko 5000 ɗi tan mbatte hen formation te ɗin puɗɗima donc 20 filières ɗi eɗen mbawi limde hen anglais informatique infographie création site web maintenance réseau et câblage transformation des fruits et légumes transformation laitière caissière restauration cuisinière pâtissier marketing digital choix esthétique coiffure électricité onglerie make-up woni maquillage plâtrier gestion immobilier donc sa ƴeewi ɗiɗo formation ngaji ganduɗa leliraki kan ngal wiide neɗɗo ko janggude tan yo ar waɗa hay sa janggani a jogui 1000 chance gara bokka e formation ngaji he ne waɗi noon formation ngaji ganduɗa ɗum kam enen fof eɗen gandi sa janggani a wata ɗum wadde comme holɗum hande sen kaali haala électricité donc hay sa janggani aɗa wawi arde mbaɗa électricité kadi ɗiɗo formation ngaji ɗi ballirta men enen nde hande comme genre département de Podor ko hande guure ɗe ko 22 commune dokka commune foof ene jogui quota mo heɓata kadi ko fecca ha foti hande sa ƴetti sukaɓe a formi ɗumen en électricité a ƴetti sukaɓe a formi ɗumen en coiffure walla en onglerie walla en informatique suka oɗo o jaako e nder demet walla o jaako e commune Madine Diadji sa yonti sohlude électricien koccata kalisma aɗa nodda neɗɗo gonɗo Madine Diadji walla nodda neɗɗo gonɗo ha Dakar aɗa wawi ɗum dañde e nder wuuro ma donc ɗum ari économique wuuro moɗon hande neɗɗo mo guittanɗa ɗo e Dakar totta ɗum nawde kalis o Dakar soda ɗum e nder bitikaji Dakar ala ma nattu hande aɗa wawi ƴettude salmata mo ganduɗa format koye nder demet nodda ɗum ara o liggono ma totta ɗum so paari boutique Samba gonɗo e nder demete ko hen tan sodata donc ko formation ngaji ɗi ganduɗa ko baɗɗi importance woni 5000 change en ene waɗi change en ɗi ganduɗa ɗin porma tan ko côté goɗɗo woni holɗum 2 formation en santé ene wonde woni sage femme et infirmier d'état sa nani o waɗiri ɗum enen fof eɗen gandi hande sa yiiɗi nokku ɓe ɓamto il faut cellal wooda cellal ngal pour wooda o ƴetti sukaɓe ganduɗa ko temedere e nder département de Podor yo pormé sage femme ene wonde infirmier d'état donc ɓen sukaɓe noon namdi ko ma daña bac formation ngaji yimɓe guila namda ko 2 jours tan wonno délai mais wonno sukaɓe ene jiiɗi wallede guila nden tan ngari mbaɗi déposé change ɗi dañama les autres formations woni les filières woni formation ngaji nani à cours ɗi ganduɗa ko vague de 500 personnes par ce que enen fof eɗen gandi école o wawi ƴettide 5000 personnes lawol gotol ko institut wiyete ko institut Kanka woni koto Maris en face ITA donc informatique infographie ene wonde
bon won puɗɗiɗi woni make-up maquillage fu nana gone en cours ma woni 7 hande filière nana gone en cours donc eɗen mbiya bandiraɓe ne garata ganda deuxième vague o fuddoto ko le 5 février gara mbaɗa hen introduction gara mbaɗa hen participer par ce que hunde wona hunde makko ko enen o yiiɗi wallude ko sukaɓe yiiɗi wallude sukaɓe no so yiiɗi wallede ko kaw garata balla ko men a jarama Tokara mami artima joni donc en garate debbajo ko debbo ardi oɗo mouvement kono kadi ko debbo ƴetti sembe e doole muɗum ina wallita sukaɓe département de Podor e hunde département de Matam ko adi foof an Salamata Sow en tant que debbo holko mbawɗa ɓeydande en walla holko duñi oɗo Aissata Aw waddi erade sukaɓeɓe ene nanna ɗumen gandal tawi kadi elle ko hay mbuɗo jomum yoɓata holko cikkuɗa duñi oɗo debbajo e heɓlude dendagal ko foti ni ujunnaje joyo pawɗe bani adama. eyyi a jarama Seydi An ko wona ɗum ko weltanadema no fewi te kadi e weltade e jonde ɗo min komi représentant commune mo Demet 5000 formation jeune eyyi konko debbajo o min somi yii tan mbiyanmi ko actrice de développement o waɗata ko politique développement eyyi ɗum yi kadi vraiment sukaɓe hande ene poti wallede saabu hande sukaɓe meɗen surtout ma e nder département Podor hande hayso tawi en mbiyatade ɓe dañani walla hunde waɗaka toon wonko waɗa alhamdulillah wonko waɗa alhamdulillah kadi wonko daña toon kono kadi ha hande ne heddi saabu ɓe mbima wulago jamma woppitaki e goto konko noon ko ɗum addimo e yantodirde e bandiraɓe makko wonɓe toon gam wallude département Podor gam sukaɓe hande mbawa dañde des formation mbawa wallude koye men balla jinnaɓe mumen ɗum noon konkone min ñagontomo Allah tan yo Allah ɓeydanmo ha heewa saabu ɗum omo wawno dañde no siiwi ni o haaɗa galle makko o jooɗo reena ɓesgu makko kono o wi ko ndiɗo jawdi alay saago mi fecca ɗum e bandiraɓam fuutankoɓe kadi ko darde Fouta o dari kadi darde national mbiyeten par ce que so tawi a ƴeewi o haaɗani tan e département Podor o yeehi ha département Matam o rokki toon 100 jeunes formation kadi e ɗo en jii kadi ko waɗi ɗo ko ha arte balɗe ɓennuɗe tan o rokki 2 ambulance toon to Kayar jiida e goɗɗum Kayar région de Thiès région de Thiès o rokkiri ɗum noon mbiyeten ko mama national ko national foof o wallat wona Fouta tan so tawi mi heeɗimo no moƴƴi onon ɗiɗi ɓe foof oɗon eero wonde yo sukaɓe gar noto e miijo ngo woni noto e onon information 5100 jeunes mate sukaɓe notaki eyyi sukaɓe ina wayno so tawi a ƴeewi o waɗino lancement makko le 14 décembre o waɗi lancement makko toon to Walalde e gon on lancement o waɗiri noon les 5000 jeunes pour gara mbaɗa toon dépôt ji mabɓe nde ɓe gari waɗama machallah lancement makko so tawi a ƴeewi ñande hen mi anda so tawi yalti e réseau ji hay sa weddima ñorgo heɓa yana memata leydi yalti hay machallah télévision heewi yimɓe gari sukaɓe kadi notima e kuuɓal ɓe gari machallah kono noon e nder hen sukaɓe cikkanno mataw ko ɗum politique eyyi nde min garti noon min jooɗi min ƴewridi konko hoore makko o wi tawde wayini hen yo waɗe accéléré ɗum tagui sukaɓe ɓe information yaawi o wi tan yo fuɗɗo lundi te mo nodduɗa foof min komi représentant Demet mo nodduɗa foof on tuma garmi ɗo ko mercredi jeudi o presque min mbaɗi réunion o wi yo fuɗɗo lundi donc formation so tawi faami formation ko ɗo e Dakar watte wona e département de Podor mais ko Dakar ɗo ko ɗo centre o woni so tawi neɗɗo yiiɗi bokkude hen par exemple yiiɗi jeeyede hen taw ko Podor najo walla hunde e Matam ko holko ɗum namdi so tawi yiiɗi jeeyede hen so tawi joguiɗa ko diplôme bac a waɗat photocopie bac ma mbaɗa ɗum légalisé ene wonde photocopie d'identité ma ɗum woni ko gaddata so jogui diplôme kadi ko noon mais so tawi a ala kadi puisque waɗoɓe restauration ko namdaki diplôme kadi mbatta photocopie carte d'identité ma rek gadda ko ɗum tan namdaki mbuuɗu ko ɗum gratuit ko gratuit o waɗiri ɗum ko saabu Allah c'est ça noon ko noon Amadou Sy justement nana haalino ko yewiti ko e fodɓeɓe heblede ina namdi jangde won ina namdi aussi wone gueɗe kono aussi wonko namdaki diplôme aji ko nandi hen sohna Salamata arini hen joni pour laɓɓitande bandiraɓe haalaɓe jet par ce que enen so tawi en nani formation tan
hakkille ma addata koye diplôme aji pawdirɗi bac en bac plus en e ko nandi hen walla licence en e ko nandi hen holno mbawɗon famnirde sukaɓe ganduɗa ɓe kañumen keɓani on fartange ha ɗum ɗo wawa nadde hakkillaji mumen est ce que oɗon ɗamini yuɓɓinde campagne de sensibilisation soit ko virtuel woni e groupe aji WhatsApp walla e ko nandi hen to banggue réseaux sociaux walla ko ummaɗo ɗo yaaha toon to département de Podor ina haalana sukaɓe eyyi joni sa faami affaire o no waɗa lancende comme ne banam debbo o wini won jagguirɓe ɗum politique par ce que hande en kewani dañde baɗirowo gam Allah kala ko waɗa secret ko politique min hooram mboɗo jogui namdal fewti hen malheureusement gonɗen koye pré campagne radio ɗi télé ɗi ngala droit haalde politique mais mboɗo jogui kulhuli est ce que yimɓeɓe jattiniraki sababude sikkude ko ɗum pittol manam ko ɗum wilde so jomum naari hen tan rulline et puis janggo e jaam wiye gonɗa koye mouvement Fouta Marche yimɓe noon mbaɗi ɗum ko politique won hen ɗum cikkuno jeeyi ha ɓooyi ji kuruji ne puɗɗo gandi hunde natti wonde politique par ce que a namdaka mbuuɓi hay photocopie sene waɗe kamɓe mbaɗantuma donc mbeɗa sikki ɓen gaari ko gam walludema formation ji noon sa nani wiya namdaki jangde par ce que ne waɗi formation ngaji enen fof eɗen gandi ɗum namdi tan ko yiddema gara daraɗa mbaɗa ɗum paama sa hoti mbawa ɗum waɗde coiffure enen fof eɗen gandi namdaki jangde maquillage nan toon namdaki jangde mais hande sa yiiɗi comme campagne de sensibilisation mo mbiɗa o ɗum kadi les représentants woni joɗiniɓe jeune uji e nder programme o ƴetti ɗum en charge woni holɗum hande kala jeune ene foti hodde nokku mum to jeeyaɗo tawi an jeeɗa ko duɗel kota ha duɗel joɗɗa jaaha radio communautaire kalda e bandiraɓe kalna ɗum programme ono lellerini hono yarata tawi an jeeɗa ko demet kadi kota ha to radio demet radio communautaire demet joroɗa kalda yimɓeɓe programme ono yaari hono lelni kadi jadata koye ma ƴewene parent d'élève jokkodira e mum e walla neɗɗo mo ganduɗa ene waɗi réussir e nder formation professionnelle pour gandinɗa fayidagal gongal nder hen gal donc ene wayno hunde foof ƴettama en charge mais eɗen lance appel tan jeune uji ha joni par ce que en poti hande mo ganduɗa wadde développé woni département de Podor par ce que enen fof eɗen gandi département Podor ne wayi ala ko addi ɗum sana manquede compétence sana manquede métier donc eɗen mbiya sukaɓeɓe en dañi hande change rokkede 5000 jeunes ala ko patten sana arde ngare mbaɗon formation o son pari koton par ce que formation aji juutaki so wodi ko 1 mois 2 mois ça dépend e filière mo mbaɗɗa choisir joni so tawi jomum heblama ha gayni wodi ko andi ne jogui diplôme keptinowo golle makko ɗe o heblama e centre naggam ene woodi par ce que sa pari formation o ma waɗen attestation ma kadi damo wonko ɓeydi hen comme genre hande waɗoɓe maquillage ɓe walla waɗoɓe coiffure ɓe soɓe pari omo yiiɗi waɗadeɓe GIE taw udditanaɓe comme genre des salons ɓe mbawa hen liggade par ce que hande ne saɗi keblani neɗɗo o goppa ɗum yaha pour daña emploi ko probléme kadi oɗon saaha eɗen mbaɗi hen lancé les leaders du département de Podor par ce que Allah hande hokki men chance Aissata ari waɗani meɗen hande formé 5000 jeunes onon woni hen liggey mon woni darde mon ko koccondini 5000 jeunes mbaɗanɓe inséré des emplois mballonɓe hen haade Allah rokkani non chance wadde formé donc on dañi bannomon formé je pense ko woni hen darde mon ko keftinon sukaɓeɓe mballon ɗumen ƴetton ɗumen mbaɗonɓe inséré ɓe daña emploi ji walla ɓe daña stage uji donc ɗum kam ko hunde nde ganduɗa minen jeune uji fof ko ɗum min daari gam haalandeɓe gam kadi ɓe gandu ɗum par ce que enen fof eɗen gandi jeunesse département de Podor ko jeunesse mo ganduɗa des fois rewat caggal leader ha tampa mais yiita hen hoore muɗum mais Aissata ari waɗani politique ari ko gam wallirde men saabu Allah donc eɗen mbiya leader aji kala jeune mabɓe gondunan mabɓe ɓe goppu ɗum yaha woni formation hunde wona politique ko pour daña compétence so pari wawa liggade donc mbiyetenɓe kamɓe koɓe mbatto hakkillaji jeunesse o ɓe balla jeunesse o daña emploi daña stage par ce que enen fof eɗen gandi hunde ene wayi département de Podor côté emploi ene waɗi faible enen fof eɗen gandi laamu ngongu o guila ari bon omo waɗa mais emploi o ene waɗi faible e nder département de Podor yo leader uji mbatten hakkille mbawa wallude sukaɓe jiito komumen par ce que ko peejanare feere foof weltine jinnaɓe enen fof eɗen gandi ko noon mi tournat mi huccita e debbajo nde tawno ko 20 filiére woni ɗo sa ƴeewi ne waɗi métier rewɓe ne waɗi métier worɓe hande o ko fuɗɗi ko arde juuɗe moɗon surtout an en tant que représentante toon to diwan toon to wuuro Demet mataw eko takki eko taari beele ko sukaɓe worɓe ɓuuri wawde arde pour ɗaɓɓude on ɗon formation walla ko sukaɓe rewɓe eyyi to institut to d' abord kalani ko ɓuuri hen hewde kam ko jimi toon ene gari ɗaɓɓude formation ko rewɓe machallah ɓe gari e kuuɓal eyyi Demet noon kam machallah worɓe ɓe gari rewɓe kam cuwataw nde tawno kadi yimɓeɓe ene gonde probléme logement ji ɗi sa ari holton jipporɗa
holto ñamata holto konko o wawi ko waɗande ɓe formation ngay mbeɗe waɗ occasion tan rewɗo ɗon e wiide maire uji ɗi kamɓe les leader là deɓe tinnoto ɓe balla sukaɓe mabɓe ɓe wonɓe e commune aji ɓe haysino ko logement ji ɓe balla ɗumen ɓe luwana ɗumen mbawa kañumenne mbadde formation ngaji ɗi saabu hande ko kamɓe tan ballete ko kamɓe ballete kala ko ganduɗa a dañani ɗum wadde min mbiyata ɓe mbaɗani ɓe mbaɗi machallah kono kala ka dañano wadde tawde konko ari o rokki formation an aɗa wawi rokkude ligguey walla taw konko o wi comme no wi e coiffure uddide salon ngaji ɗi ɗum noon wadde kamɓene yo ballal mabɓe woni hen ko rokkude sukaɓe ɗo goni gara mbawa wadde formation mumen no hannirta ni donc rewɓe ne hen machallah kañum kamɓe hebloɓe mbiɗa yiiɗi famde holi kamɓe est ce que ko koɓe Aissata yooɓi yo keblu yimɓeɓe walla ɓen aussi gardi ko gratuit gardi ko manam ko saabu Allah eyyi ɗon kam ni ala on information monsieur Sy taɗa jogui on information hebloɓe hoto beele ko Sénégal naaɓe beele ko yoɓaɓe walla gardi ko saabu Allah bon Aissata ƴetti ko école mo ganduɗa ko école de formation professionnel o hen yahanno o tawi ɗum o jokkodirimo woni partenaire makko o haalde muɗum ɓe cignini contrat on wannambo former les 5000 jeunes donc école o omo jogui noon les formateurs ɗi ganduɗa il poti wadde formé apprenant ji garoji jangguɗi ɗi donc konko woni hen ligguey makko tan koɓe kaala apprenant fo woni foti yoɓata o yoɓa le nombre d' apprenant ɗi ganduɗa ko ɗin poti janggude donc ko école mo ganduɗa ko goɗnoɗo ko jangguinannoɗo ko on tan o ƴettiti o yewtide mumen o hepti koɓe liggorno ko o totti ɗum département de Podor ɗon laaɓi donc en hen paami Salamata wadde firti ko manam kanko debbajo ele somi faami ko kalton ko foof ina wayno o ɗeɓi waade comme no jiɗɗo haɓade immigration clandestine saabu oɗo saaha mo gonɗen ko feliyo musɗo ɓena ƴetta laabi ɓena ƴetta avion ngaji hanni Karagoa pour yaade toon dowlaji dentuɗi donc kanko ari pour yo sukaɓe janggu et puis ñiiɓa e guure mumen wona tan ni yaade Dakar walla Saint-Louis walla Thiès kono ɓe heblateɓe yo dutto e guure mumen mbawa dañde métier te ko fonno ko pulaar wiyata ko bande ñaama tuuta ɓuuri goɗɗo ñaama dola saabu en gandi guure meɗen kewɗe hannde métier ji kewɗi sa ƴeewi ko yimɓe ummiɓe banggue goɗɗo hen sa caggal leydi walla e nder leydi ndi kañumen garata toon ina mbaɗa dicté loi mumen donc hannde beele onon jogui communication mo ganduɗa ko wawde faminde yimɓeɓe guila e jinnaɓeɓe autorité ji locale ɗi kono kadi e ɓen yiɗɓe dañde onon formation wonde yo gandu ko kañumen ballete saabu ele somi nayi oɗon mbi wonde ko maire uji ɗi ballete kono elli kamɓe hebleteɓe nafoore nde ko kamɓe gadoro yiɗ ɗum taw eyyi sa yi min mbima tan maire uji ɗi yo balluɓe c'est parce que kamɓe eɓe jogui hen part de responsabilité kamɓe maɓe so tawi an hande a woni maire commune ma alay saago mbawa wallude sukaɓe ma konko noon tawde o ƴetti responsabilité rokkudeɓe des formation alay saago minenne min eroɓe yoɓe balluɓe e localité ji ɗe dañi ɗo ɓe goni ɓe mbawa wadde formation ngaji ɗi ko gonga noon ɓe ballata ko koye mabɓe ɓe ballata ko jinnaɓe mabɓe kono noon kamɓe kadi woto jeƴƴiten kamɓene ɓe jogui ko maire uji jogui ko des décret konko o ala eyyi o yaltinta tan koye poos makko kamɓene ko ballal mabɓe mi yiɗi andude Aissata Aw on kayni ko opératrice économique beele koye leydi ndi o dañi ko Allah hokkimo ko walla o wonno ko caggal leydi bon Aissata sa faami ko ɗo ɓuuri wonde ɗo e nder Sénégal gonga ni hannde kam won doole maaro tolno to saaha fo ma yaltu jaaha garta mais dañal makko ngol makko ɗo e nder leydi he o liggi ɗum ko ɗo kadi Allah hokkimo ɗum c'est ça kanko yaari ko banggue hol toon banggue ndema awo gaynaka walla ko banggue goɗɗum walla banggue commerce ba Aissata ɓuuri yaarude ko banggue commerce c'est ça ko kanko eɗen jinno ni hebdemo beele o joddo e men e plateau saabu ko yiɗɗen ko namdade foof e ko faati hen makko kanko ɓurata wonde mieux placé pour jabade en gartene on ɗon 5100 jeunes nane mi haalino 5100 ko département de Podor ɗum betere la hen saabu kanko Podor najo donc so Podor najo ummima wallude Podor naaɓe ndaw ko hani mais en jii layi ha toon to Matam pourquoi ha toon to Matam eyyi aɗa andi neɗɗo jogoto ko yidde e jurum kadi emin mbawi wiide ɗum foof nane Aissata Aissata ne yiiɗi sukaɓe ene yiiɗi jeunesse hande kala to mbaɗa wonde gonda e makko walla mbasa wondude makko sa yimti haalde gonga aɗa andi o ko jiɗɗo sukaɓe o mbiɗi jeunesse donc noon yidde makko nde haaɗani e département de Podor comme ne banam debbo wini makko so au niveau national kala ɓiɗɗo gonɗo e nder leydi he so yi ene wone besoin tinno ko saago makko o yaltinat o totta ɗum kadi ha joni ko hen woni
kala ɗo fini ko haajuji o réglata par ce que hannde sen mbiɗen son jamiri kamɓe limtat golle makko allez-y Aissata ene maha jamaji Aissata ne maha jumaji Aissata rokkira laaɗi Aissata ne rokkira boyli o jiida e ambulance uji kadi ko neɗɗo mo ganduɗa wona ministre wona DG hande so jii waɗoɓe nder département ji heeɗi foof sa ƴeewi jomum wonto ittata soit ko ministre walla ko DG Aissata kala gonɗo e cas social so ari muɗum o réglata ɗum ko hunde nde ganduɗa ko ciñin ɗum e nder ɓerde makko te o ɗaminta koye ma haydara mobilisation so yonti o sohlanima aɗon ko sohlema ya daronoɗa ɓesgu ma daronoɗa leydi ma daronoɗa nokku ma to gummiɗa to donc noon ko neɗɗo mo ganduɗa hande mbeɗa wawi wiide hunde hatta e Matam e Podor kala garɗo makko haali yidde muɗum nde sukli wallede gam formation professionnel mbeɗa andi mo daran ɗum o waɗa ɗum heddi noon wasata o jokkodir koye Matam naji on ne yi omo rokkira haali haaju mum law o rokki ɗum kono hande mbeɗa andi goɗɗo so ummima banggue goɗɗo hayso koye Diourbel so ari haali yidde makko o rokka ɗum par ce que wima ko hunde yo ya leydi ndi yo wat développé ko ɗum woni darde makko ɗum kadi o addiri kalis o janggo so tawi Aissata namdima par exemple mairie de la commune de Walalde je pense que ko toon o jeeya onon sukaɓe on ɗon nokku ko holno jirton ɗum Salamata eyyi min jiirumi ɗum so tawi o namdima omo hani namdade goo ko wuuro makko eyyi saabu neɗɗo foof nene andi kala jeeyaɗo e wuuro kala citoyen ene jogui droit namdade ko jeeyi e wuuro mum so ari namdade omo jogui droit namdade beele so ɗum woodi janggo e jaam yimɓe mbiyata amin cikkuno ko politique sabu eɗen gandi rivalité entre guillemets gonɗo hakkude leader uji diwan Fouta est ce que ɗum watta ko jibini aussi to banggue tundugol hakkillaji ɓesguli ɗi e sikkima min mi sikkani so tawi ene jogori tundude de par ce que garɗo ene nafa yimɓe garɗo ene yiiɗi yo yimɓe gon normalement so tawi yiiɗi wonde wallet rek de miijam ko ɗum addi mais mi sikkani so tawi ene wawi addude goɗɗum saabu ɗum mbiɗen ko mairie walla goɗɗum e goɗɗum hay goto jeeya ɗum eyyi kala ɓiɗɗo jibinaɗo e nder commune Walalde walla kala ɓiɗɗo jibinaɗo nder commune Demet yimɓe fof ndendi ɗum so tawi a wawi a hattini garduɗa ko nafoore garduɗa ko ɓamtude ɓe sikki ɗum waɗani compliqué de ko noon konngol ma ngol joguiɗa Amadou Sy fewde sukaɓe ɓe ganduɗa hande nana mbaɗa traîné entre guillemets ɗo e Dakar walla to e Fouta hol konngol ma ngol joguiɗa fewde mabɓe pour tawtude vraiment balle ɗe oɗo debbaji ummini e oɗo saaha jogotomi hen konngol tan ko konngol ngol ganduɗa yo sukaɓeɓe mbattu hakkillaji e komumen par ce que neɗɗo mbaɗa rokkede ko formation a rokkama formation ya woppu haaju ma mo joguinɗa par ce que mbiɗa ko traîné donc cela veut dire on jaggani e haydara jagga mo jaggani e haydara noon so yi hunde foti ko jaggude hande Dakar janggo Fouta eyyi ɗum noon jomum ne wawi ummade on domaine neɗɗo wonde mbayata sa yiiɗi tan ko an fewnitata hoore ma goto fof ene jogui jaar muus jaar mettuɗo kono Allah andi ardu ko to ummoto donc mbiten jeune uji tan ko hande goto men foof woyanta ko wallude jinnaɓe maha galle ma daña joom suudu ma Allah hokkuma ɓesgu so gari taw hunde nde ganduɗa nana jooɗi aɗa fuɗɗino ɗum liggade kañum so gari taw mbaɗa départ e ɓenna ɗon c'est ça ko ɗum jiɗɗen enen foof donc eɗen mbiya jeune uji ɗiɗo formation ngaji ko formation professionnelle par ce que formation professionnelle jiiɗa e enseignement général par ce que enen foof eɗen gandi to ko théorie ga ko pratique ga a jangguinte hono waɗirte hono yarata ko hunde nde ganduɗa a waɗat ɗum a memat ɗum mbaɗa ɗum eɗen mbiyaɓe ɓe gara ɓe goppa jonde nde ɓe jooɗi nde ɓe gara ɓe mbokka eko woni dow mum ko par ce que enen fof eɗen gandi sukaɓeɓe soɓe mbaɗaka formé ɓe mballa ɓe dañi emploi ji ɗum jii ko hewata ko des immigration walla so bonendeji ñonti nanen ɓe agression ngaji e wontude jaraw ko hay goto anda ɗum fof nane e diwanuji meɗen donc ala ko waɗi ɗum sana sukaɓeɓe dañani des compétences ɗi ganduɗa par ce que formation aɗa formé e meccal mais kadi ma findini par ce que ma andu jamanu o ko yaadi ko noon gabbiruɗa hen gummoɗa oto gonnoɗa ɗo donc noon eɗen mbaɗa lancé jeune uji ɗi ndoɓe garata vraiment ɓe jagga hen ɓe gara ɓe tawa ɓe gara ɓe ƴetta ko woni ɗo ko par ce que hunde ko kamɓe jeeyi 5000 jeunes ne heewi département de Podor fof ne heewi 5000 jeunes so formama hen 5000 jeunes ɗi duttima e guuri he ne liggo en électricité en informatique en maquillage moi je peux dire que développement waɗata e nder département de Podor te ko ɗum tan manquiri de c'est ça ko Salamata aussi kañum dokkami konngol mais to banggue rewɓe
holko mbiyata sukaɓe rewɓe jooɗiɓe ɗo e Dakar walla to e Fouta ganduɗa toppiti tan ko statut ji WhatsApp walla walla yaade kewuje ko nandi hen tan ne mbaɗa sinabuji ko nandi hen holko mbiyataɓe vis-à-vis oɗo formation mbo Aissata Aw ummani. eyyi min mbeɗe wasiyoɓe tan yoɓe tinnoɓe gara ɓe mbaɗa feere kamɓene ɓe jeeya e wadde formation ngaji ɗi saabu ko hunde wonde fayida saabu an sa fini tan ka jooɗiɗo konko haymo janggani o wi ko yo ar waɗa haymo janggani o wi ko yo ar waɗa ɗum noon yo joomum ar waɗa daña diplôme mum saabu hande sa ƴeewi hande kala sa ala diplôme haydara hande an a wonani eyyi sa ala diplôme haydara a wonani saabu hande monde o ko kañum namdi ɗum noon yoɓe gar ɓe daña diplôme aji mabɓe janggo e jaam so Allah ne yiiɗa arsukaji mabɓe uddiro hen tan ɓe daña tawa kam wiyetake o kay ko pijannoɗo ga rewi ga woni ga e sinab ɗum nini ma wi konko de o waɗi formation makko o dañi diplôme makko eyyi wasta julɗo bawɗo wallude ma walla konkone Aissata Aw kadi o woppirani ɓe noon saabu ɗum ne waɗi suivi soɓe dañi diplôme aji ene waɗi suivi ko mbiyatmi ko ɓeydatmi hen to ko kadi konko hay o haɗani tan de e 5000 ɗi par ce que hay GIE ji omo waɗa ɗumen financé eyyi o ƴetti hande département Podor kala ɗo GIE wonno e nder o erima go fof addu GIE mum inchallah mo waɗɓe financé eyyi heeɓinoɓe dañde gaddi ɓe dañano kadi nana pewnane récépissé kadi gam wawa kañumne waɗade bénéficié e financement ji ɗe jogori yaltinde ɗi tigi on jarama woni presque 9h40 minutes entretien hojomaji capantati e jeenayyi 39 minutes so tawi ala ko ɓeyta hen monsieur Sy mbawen uddiɗo ɓoggol ngol mbeɗe jogui ko ɓeydam hen seeɗa haade men waynodiri bisimilla woni yimɓeɓe yo mbattu hakkille e ballowo ɗumen aɗa rewa neɗɗo andi nafatama woppu ndewa e nafowo mo Aissata ko nafowo ko ballowo eɗen mbaɗa lancé jeunesse o nde arata yimɓe ballodira liggodira par ce que Aissata ko dariniɗo gam haɓade gam wallude ene jeeya e toɓɓere nde ɓuuri yidde woni goudron paaɗo lila morfil woni tawi ila morfil o omo woyto jamma e ñalawma yo innir kalaji par ce que omo andi kalaji waɗini hen ma fodde 1 milliard jawdi mum tigi ɗum fof ko hunde nde ganduɗa Aissata nan haɓa ɗon ɗumen donc jeunesse uji yo gandu kala joguinoɗo yidde e kalaji so yii Aissata tan yo andu kalaji nan ɗon par ce que darde kalaji dari nde ko nden darde o dari tigi a jarama ko ɓiɗɗa hen ko waɗi fayida no fewi donc hewɓe noon nantoyi plateforme YouTube o nelli message uji vraiment en mbawa haldude kam foof kono eɗen tan ñagoɓe kala mbaɗowo commenté yo haalnen to woni ko wayno Ahmadou Sow Malick Dia Adama Ba aussi wondude King Flam on ko toon to Cincinnati Ohio États-Unis Aminata Dia aussi wondude Hamidou Sow Hamidou Ba wondude Baye Dia bon kamɓe kala wonkoɓe kaali Amadou Siley Sy Aboubacry Sall Guissé Sénégal wi en ko noon kadi Alassane Moussa an on ko mawni meɗen toon to Hammadi Hunare Samba Moussa an aussi ɗo e Dakar Souley Mamadou Niang kono ɗum Mansour Ba voilà Dima TV ko noon dendagal en tout cas ɓe toon am bayni leydi am bayni leydi machallah Ousmane Sakho kañumne ko toon to Hammadi Hunare ɓe keeɗi en to banggue SMS ko Diboumar Diba mi sikko ɗon gandi ɗum normalement El Hadj Diboumar Diba mi wawa hormi wiyede goɗɗum kañumne waɗi hen message Fati Ba kañumne kadi ko ɗo toon to Thiés heɗoto kamɓe kala ɓe neldi message mabɓe gam weltare 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi Espace FM en gudditi ɓoggol ngol bandiraɓe mbawa jokkade yewtere nde musidɗo gadir yetare assalamu aleykum assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah calminama on juurama kadi on beltanama min calmitima kabaruji mon ɗi kadi ndewi lawol Ibrahima Sangot kañum woni ɗo nodde mednaɓe kadi kamɓe fof ɓe celli ɓe keɗo on tigui rigui bisimilla ma Sangot kadi e weltanade kadi hoɓɓe arɓe ɗon ɓe ha tengti ɗon e Sala Sow bani amen debbo mi rokkuma yiide darde ma daariɗa e wuuro ngo min mbiya tan ganduɗa hoore ma ko daariɗa ko kadi yo Allah kadi walla hen ɗum amin a jarama ɗum noon ganduɗa hoore ma min kam namdolam ko wonno hen tan ko jinnomi namdade ko affaire zeeji ɗi kono wonko puɗɗinɗa tan jumpude hen seeɗa de kanko Aissata Aw nde wayri ɗo nde aɗa andi o haali ha heewi ganduɗa hoore ma yimɓe jaaɓimamo ɗo jabboyimamo waalalde ɗum noon affaire formation ngaji ɗi nanama haade kadi ɗin puɗɗima kadi ɗum kadi yo Allah wallu amin zeeji ɗi noon jinnomi andude tan so tawi woni hen ko fuɗɗi waɗe financé walla suwa tan ko ɗum tan wonno kumpam hen seeɗa ɗum noon mi salmini on kadi mi juurima on mbiɗa jokki e golle on jarama no fewi Ibrahima Sangot mi sikko namdal o jogui eyyi a jarama deeɗo Ibrahima eyyi ina wayno fuɗɗima waɗede déposé ɗi cuwa yaltude taw kon kono ɗi wayno mbaɗama déposé
ko noon Piindi Espace FM toon te Skype musidɗo allo assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleyka salam wa rahmatullah Amadou Moussa mi salminima mi juurimama salmitimama hol musidɗo hornodirta en o ko Mouhamadou Alil Diallo wiyete noon koto lumbi ferɓe ɗo to noddata en lumbi ferɓe noddat lumbi ferɓe bisimilla timde hayre ɗo min beltanimon no feewi en nani kadi bandiraɗo debbo biyaɗo no wallo kono noon yo ŋayata ha e jeeri he min jiɗoya ha e jeeri he saabu jeeri ndi nene waɗi caɗele formation so ari ha e jeeri naɓɓe yooɓe ƴettat ɗumen ko hen jeeya kono noon mbaɗo ni kadi to banggue politique kadi min jiɗano ko mbaɗo ni kam mbaɗo no wayni fotani yaade pour no bandiraɗo debbo no janggo e jamari so sohli mairie o kala nde sohluɗa mairie mbiɗa aɗa yahata mairie walla aɗa natta e politique tan ma dañ anƴe ma dañ yiɓɓe ma wooda ɓe kennuɗa hen tawana bonna golle ma donc sinno sago ma ko wasnade politique eyyi yo jagno foti jaggirde ni o waɗata ko wasa wadde hen politique moƴƴani tigui ɗum noon min beltanimo dendagal hayre diwan mo ha heeɓi lum serɓe dendagal guure ɗe fof beltanimo ɗon Allah jarama on jarama mi salmini Dibbo Oumar Diouf jarama no fewi Mouhamadou Alil Diallo toon to lumbi ferɓe wiyen en beltanimomo Piindi Espace FM toon to Skype walla 78 158 81 05 yewtere moon Olel Piindi Subaka hoɓɓe men ko mouvement mars haaloɓe ko fate banggue formation Amadou Sy Diabon jettiɗo allo salamu aleykum aleykum salam wa rahmatullah no mbaɗɗa jam mbalɗon jaam alhamdulillah Amadou Moussa no mbaɗɗa musidɗo o selli mbaɗɗon tampere inde yettoɗo noddirta hayre law noddatmani inde nde Abbas Sar waɗi omo heeɗima bandiraɓe kono salmini on juurima inde yettode en jetti suka debbo ɗo moɓe kaala ɗo no en beltima e haala makko en belti e golle makko belala emin mbawi heɓde inde nde gacca hakki musidɗo min mbawi heɓde inde nde Oumar Demba Dia hayre law bisimilla denɗi min salminima min juuri moon min neldi moon duwa min ñaaji moon duwa yo Allah yemmo moƴƴere yo Allah sel sellal ngal yo Allah rokkumo ɗum ko juuri ko dañi ko hen tan waɓe noon ha heewa amin ya rabbi jarama sewi mi salmini ko jobde ko an lamɗo ma an seyda mi salmini a jarama Oumar Demba Dia toon to hayre law o heɗorto en koye Demet FM la 92.2 toon to Demet en jettiɓe kamɓe kala radio ceggodirɗe men kadi jettama jarama e Subaka 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi Espace FM bisimilla musidɗo allo ustu radio ngo walla ñifa ɗum gacca hakki o heɓindaki Oumar 78 158 81 05 bisimilla musidɗo allo faami de bisimilla ñif radio o musidɗo walla goɗɗoɗa waaleykum salam wa rahmatullah jaam ɓeydu sawto seeɗa gacca hakki mawɗum kay hol musidɗo hoto noddirta inde nde Awa Sow Calaga bisimilla numéro téléphone numéro ji téléphone ɗi coordonnée ji fedde nde mamaɓe ɓe dokka numéro ji d' accord so tawi ene wona Amadou Sy enni kadi ene wona waɗi namdade kadi affaire logement mbiɗon affaire formation men mba tawi kañumen jogoto ko waɗata en charge affaire restauration mumen walla walla koye nder école he lojo tigi ɗinnomi namdade les coordonnées ɗa fedde nde tan kadi hebde inchallah ma heɓ ɗum e gasirɗe émission o so Allah jaaɓi kono ɗum namdal ngal tan pour Amadou Sy o wi wonde beele formeteɓe restauration e logement mumen beele ko waji ɓe jogoto
a bandiraɗo salminama restauration ene wonde logement ko neɗɗo jogonto ɗum hoore mum kanko kam wawi ko rokkirde formation rokkiri formation neɗɗo so ari kanum yiltowo to woni ñamdu mum kanum jogoto so fini dawa jangga so pari jippo hoɗo c'est ça waaleykum salam wa rahmatullah calmitimama habs salamata jaɓɓo calmini hettiyankoɓe fof en calmini yaltuɓe ɓe fof inde yettode en calmini banimen debbo gonɗo ɗo o ko musidɗo moɗon Mamadou Yeroba to Jam Kani Mamadou Yeroba Jam Kani no mba hoorema heɗotomon koye Demet FM tigi weltanama en beltima e kurko debbo en gandi kam kanko no darwini eɗen mbiyamo tan yo Allah ɓamtu kadi yo Allah suurmo renamo amin sinno tawi no dañƴe men ɓe fof ko hono ni mbaɗata gandanɗa hoore ma no gasa ma sukaɓe meɗen ɓe dañ guurde leydi e tawa guurata gurdam guuri duuniɗam saabu en jii gurdam sukaɓeɓe ko gurdam musɗam e nder leydi he kono so tawi ɓe mbaɗama hono nda ni hono ɓeeɗo gaari mbaɗaɓe forme suji gandanɗa hoore ma moƴƴi no foti wurdude walla no foti dañirde ina wawi mbasa dañde saɗele ɓe dañata e ɗe laabi ɗe sinno tawi no dañɓe ɓe fof ko hinno hono ni mbaɗanno ina gasa wonde yimɓe ɓe ma dañ wuurde gurdam moƴƴam goto fof daña wonde ɗo wonno tawa no feewi kono wayani noon kono kanko min jetti Allah en jettimo kadi affaire politique kam so dañino mbeɗa andi kadi kanko omo jogui miijo kono miijo tumi ɗo ngo wasde natde ngoy politique o waɗa tan ko wawi ko waɗana Allah e nelal min foof tijjani o walla yimɓe ɓe no guurdi tawa nattani politique tigi en calmini noon en juurima yaltuɓe ɓe fof hay goto en gottani a jarama seydi Ba ko noon tan a jarama fof en juurima fof en beltanimomo Seydi Ba Mamadou Yero Ba toon to Jam Kani o heɗorto tan koye Demet FM la 92.2 Piindi Espace FM toon to Skype hande bandiraɓe men diaspora mataw natan taw gasa tawi voilà Omar wi en ɓe keeɓidaki toon taw ɗum noon 78 158 81 05 bisimilla usto radio musidɗo walla ñifa c'est ça 78 158 81 05 Piindi Espace FM musidɗo allo allo wi bisimilla waɓi waaleykum salam mbaɗɗon tampere jaam hol musidɗo hornodirta kon min ko Aboubacry Sall Walalde noddomo ɗo e Dakar Aboubacry Sall Walalde bisimilla ma Aboubacry min ko weltare tan e émission o tigi e weltanade kadi bandiraɓe surtout kadi jooɗini men toon ɓe hono Amadou Sy en wonde Salmata Sow aɓe keeɗima kamɓe kala e weltanade kadi debbo jamde hono kewɗen wiide ni Maman Aissata Aw saabu ko debbo dariɗo ko debbo tinniɗo kadi ko fate développement saabu haala Pulaar en mbiya ko dahaɗo laaɓa jongo minen walalnaɓe eɗen gandi ko Aissata wawi kadi ko wawi e banggue développement surtout kadi ballal makko mo jogui faade ɓesgu département de Podor surtout noon e ɓiɓɓurankoɓe donc noon eɗen ñagonoma Allah tan fandare mo jogui nde fuura nde yo Allah yettin ɗum allahumma amin noon Allah jarama on jarama min calminimon min beltima no fewi merci beaucoup oɗon gandimo normalement emin gandi Aboubacry Sall Walalde kono ko ɗo e Dakar noddata ko président Walalde to walla woni représentant kanko mo représentant Walalde ok donc ƴetten battidiɗo e ɓoggol 78 158 81 05 walla toon te Skype Piindi Espace FM allo bisimilla musidɗo bisimilla ma yettima mbeɗa yetta Allah ko mawɗum hol musidɗo hornodirta o ko Yero Souleymane yiyete noddata ko Waali Dialo toon to département de Kanel bisimilla ma Seydi Diallo a salminama juurama kadi en kettima hen to ɓernde kadi kode wadde fayida eyyi min kam ko mbimi ko adi foof kanko yo daro yo kadi yo ɓeydu darde eyyi ko wona ɓe kadi woto mbattanne bis hunde fof kala ko yiya jaggire kam banggue so hunde ari yo yimɓe jaggu hen tiiɗe yo gandu kadi gadduɗo o kadi walla garɗo o wonko ummunimo wonko addimo pour an haw naata hen haw wawa wallude bandiraɓe wona tan ko kala ko wawi arde tan yimɓeɓe
e beltindo walla ko way noon tan walla gacca ha ɓenne mbiya sinno ko ndaari o sabu min kam e fodde yiyannam kam ɗum ɗo koko waɗi fayida weli daranaade kadi enne kadi yo yimɓe tinno kadi yo mbattu hen hakkille kadi mballa mbo e peeje mballa mbo e muñal mballa mbo e fuɗɗinore banda mbo fof eyyi ko ardi ko kam mi salmini on tan kam mi weltinima on kam no feewi a jarama no feewi yeero Souleymane Diallo toon to Waly Diala département de Kanel hettorton ko Hunare FM la 104.9 kanko wonno auditeur men battidiɗo e ɓoggol nane dokkunoɗen konngol guddirgol golle ko Amadou Sy dokkoren konngol guddirgol golle ko Salamata Sow sohna Salamata holko mbaynortoɗa yewtere nde e holko mbaynortoɗa aussi ɓen yeeɓoɓe e ɓen heeɗiɓe o saha eyyi mbaynortomi tan so wona sukaɓe wattude kadi erago tan sukaɓe yoɓe gar ɓe toppito formation ngaji ɗi erago ngo mbaɗatmi e yimɓeɓe kadi tinnade nagga mamma Aissata ganda mamma Aissata addi ɗum tan hande ko yidde wallude wona yidde haydara goɗɗum te kadi omo dari darde nden darde kadi surtout min kam de passage mi salminima no fewi par ce que darde kalajo o dari ɗum tagui min hooram ɓeydade yiddemo e hursindemo saabu kalajo ko neɗɗo goɗɗunoɗo e amen machallah ko wona ɗum ko e waynodirde e bandiraɓe tan kadi mbeɗe ñaago Allah tan kadi jomiraɗo subahana Allah towɗo tedduɗo nde waɗanti yimɓe jaam e ko paaɗen ko hono élection ngaji garoji ɗi yo Allah waɗan hen jaam waɗan hen ndiyam ɓuuɓɗam wawa yarude no hannirta ni eyyi mi salmini bandiraɓe foof kadi mi salmini technicien ji ɗi dariɓe ɗo tigui guila subaka darde lan gam émission o wawa yaade no hannirta ni annene a salminama an présentateur mi salminima e mi salmini kadi Amadou Sy mi salmini kadi wonɓe Fouta en marche foof e noon kadi calmini les représentants dariɓe darde lang kañumen mbi ko tan ko loppet ko sukaɓe yo ngar nan dari darde tinde ɓe nan kaɓɓi sentiraji men ɓene kaɓɓi gudumi men mbi tan ko yooɓe ngar ɗum noon ɗum tan wonno hande darde amen ɗum noon yooɓe tinno ɓe gara ɓe deuxiéme lo o fuɗɗoto ko 5 février inchallah yooɓe gone wadde préparé erago tan kadi mo mbattarmi e maire uji ɗi yooɓe tinno ɓe balla e sukaɓe logement ji on jii joni joni won nodduɗo haali ɗum namdi ɗum namdi ɗum ɗum noon maire uji ɗi kañumen yo mbaɗ hen participation mumen wassalam ɓaade o e heedi to kamɓe ɓe keeda ga Amadou Sy haade ma waynade dokkira numéro mo ganduɗa kala jiɗɗo jokkade banggue formation holto rewata formation o woni coordinateur des représentants par ce que koko fecca ko waɗa structuré kala commune min jogui toon représentant mo ganduɗa kanum jonni toon yimɓe kala cohluɗo ko ma ndewata binda inde ma totta ɗum les dossier ji sa ƴetti ɗum noon woodi gardiɗo mo ganduɗa kanum ardi foof kanum woni coordinateur des représentants woni ceerno Hamdou Rabbi Sy mo ganduɗa jeeya koto pété mbeɗa waɗamo salide de passage mbiɗa waɗamo remercier kadi encouragé ligguey mbo wone o dow mum o emin mbiyamo yo jokkugol yo andu vraiment emin jogui makko hoolare e confiance kadi darde o darinde ko darde wonde fayida mi rokkiri numéro makko kala mo ganduɗa notta koye commune goɗɗo sa noddimo wadduma e représentant commune ma woni coordinateur eɗen mbawi heɓe numéro makko en direct eɗen mbawi numéro makko ko 77 578 21 93 77 578 21 93 77 578 21 93 sa jokkodiri oɗo hay sinno ko Aissata cohluɗa banggue social banggue balle GIE ma mo wadduma ha e mbawa ɗum hebde tigui holko mbaynortoɗa bandiraɓe e yewtere nde mbaynirton bandiraɓe ko wadde remercier les représentants des jeunes ɓe ganduɗa guila hunde fuɗɗi ala ko goto fof nanata ko politique goppi mais vraiment eɓene jaggui eɓe gadda sukaɓeɓe wonno kamɓene eɓe kolliri yiddinde ɓe jogui département de Podor yibbinde ɓe jogui envers les jeunes eɗen mbaɗaɓe hen félicité eɗen mbaɗaɓe hen encouragé yoɓe jaggu toɓe jaggui ɗo ɓe ganda kadi Aissata ari ko gam fabade sukaɓe gam wallude sukaɓe heewi rewɓe ɗo dañani chance wadde ko waɗi ko o ari vraiment e mois goto o waɗi ɗum innimo kadi ala ko nawi ɗum sana wadde par ce que yimɓe hande sa waɗi tan walla hettini ɗumen ɓe ganduɗa sene goyto aɗa woytano ɗumen mette mumen walla so sukli waɗaneɗe aɗa waɗana ɗumen tan a jiyete kadi tinma donc konkono ko nden darde o ardi gam wadde eɗen mbaɗamo hen remercier eɗen mbiya yimɓeɓe yo gar jokkodira e makko liggodira e makko hay sa wona politicien ara liggodira e makko par ce que wona politique tan o yarata kadi wona politicien ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo social garɗo wallude la jeunesse jarama a jarama Amadou Sy a jarama Salamata Sow on beltanama noon kala e mbadi kuuɓal en jetti ɓen heɗotoɓen guila subaka ha ɗo yeeɓoɓen kadi guila subaka ha ɗo radio ceggodirɗe meɗen ko Dik Espoir FM Tamba Demet FM Demet Hunare FM Hammadi Hunare Danema FM toon to Matam
on jettama on kala e mbaari kubal to karallagal to banggue radio ko Oumar Diop en jarnimo e den golle pattam lami joñon salmata wi ko gila subaka mais won mabbe pamon tan nan do gila jamma pour hebnade émission o gila radio hay télévision to banggue caméra ko Djibi Dieng wondu de Oumar Diop so ton to régie télévisé to banggue coordination et infographie en jarni to Ali Fall ari mona yewtere nde ko jango sallahu lamdo jabi yo Allah hokken nyalde doja Olel Piindi Subaka law koy fudi oɗon ketto saktirde mon Piindi radio Olel Piindi ceera e kumpa hayo hayo Piindi radio hayo jam koy ari kumpa gasi arheto Olel Piindi Subaka law ceera e kumpa men malama en cere kumpanene Olel Piindi ay fudima asere kumpa oɗon ketto saktirde mon Piindi radio